Rogere goo Allah haali. Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah kaadi yidde o. Jiɗɗo yimɓe fof ndaɗa kadi ganda gonga o. Amin jetta Allah no feewi eno newnaniri min waɗande on ndeɗo yewtere hesere wiyetende lawol peewal. Waɗi min inirde yewtere nde lawol peewal ko sabu min ganniyi ko jangude e wittude bindi annabaɓe ɗi ko faati e lawol ngol Allah lelni mbele neɗɗo ina wona peewɗo e yeeso mum. Ko e hol lawol gonɗa? Koye lawol peewal walla koye lawol oñaare? Konngol Allah ngol wi: malu wodani yanɓe heege e ɗom ka peewal ɓe, ngati ma kaar ɗum ɗita. Ina gasa wooda miijiiɗo wiya: min dey kam mboɗo andi ko woni lawol peewal haa gasi. Mi sohlaani wittude bindi annabaɓe adiiɓe ɗi. Ko ngandumi ko tan yoni kam. So tawi ko ɗum woni miijo ma, heɗo ɗum ɗo ko annabi Suleymani windi nde wi: laawol ina nanda neɗɗo e portugol, tawa jañde mum ko maayde. E deftere Allah wiyetende Jabuura nde, annabi Daawuda bamum Suleymani haalino ko heewi ko faati e sohla men andude laawol peewal ngol Allah lelningol. O windino, o wi: kamɓe fof koɓe majjuɓe, no ɓe potiri koɓe bonɓe, alaa e maɓɓe fof baɗowo ko moƴƴi hay gooto. Ko ɗum addanno Daawuda ñaagaade ɗum ɗo e Jabuura. Joomiraaɗo, hollam laawol ma, andinam sarɗiiji ma, aynam e nder goonga ma, ndewñinami. E goonga, so Allah joomiraaɗo o dewñiniraani en konngol mum, en mbawata muk andude holko woni laawol. Mbayaten kono cukalel majjungel nder Ndakaaru ni, no mbaalu majjungu nder ladde ni. Kono konngol Allah ngol wi: Allah yiɗa hay gooto halko. O yiɗi ko yimɓe fof nande ganda gonga o. Hay hunde ɓurani yananede no feewi ko e laawol peewal gonɗa paangol to Allah. E jewte men laawol peewal he, ma en mbaɗir bindanɗe ɗe gaarowol gotol, tawi ko no ɗe lelori ni to bange tariki. Manam e jewte men he, ma en jaytir kabaruji annabaɓe ɗi goto goto, gila e fuɗɗode ha e jofirde. Konngol Allah ngol ina woodi hoore e laaci. Nden noon min ganni yima yurnade kabaruji gonɗi e deftere Allah ɗi. Amin puɗɗoro ɗo Allah e hoore mum fuɗɗorinoto, manam lasli. Ko faati e Allah e annabaɓe ɓe, ma en jangu hen ko heewi nafoore no feewi. Ma en jii e wonde annabaɓe heewɓe bindi e bindi ceniɗi he, kono fof woni ko e gooto hono Allah. E bindi annabaɓe he, ko heewi jaytama hen, kono fof ko kabaru gooto tan, kabaru moƴƴo kollirowo no neɗɗo wawirta wonde peewɗo e yeeso Allah. Konngol Allah ngol ina wi tep findeji, mbele eɗen mbawa andude holko woni gonga o. Kono alay sago jurnitoɗen. Nden noon tinnoɗe no feewi keɗoɗon yewtere laawol peewal. Sabu Pulaar wi: ɓooyɗo e woyndu fof baagal tawa ɗum ɗon. Allah e hoore mum wi: mo yiilorimi ɓernde mum fof yiitat kam. E jewte men laawol peewal, ma en ɓeydu gandal men e dendaangal ko faati e Allah e konngol mum. Mbele aɗa andi no Allah wayi? Walla to seytaane ummi? Mbele aɗa andi hol sababu Allah tagiri neɗɗo? Walla no bakkat naatiri e aduna mo tagno o? Mbele a meeɗi jangude kabaru kawniɗo paatuɗo e annabi Nuhu wondude e ilam ɗufanɗam? Mbele aɗa andi no feewi ko annabaɓe Allah ɓe mbajatono ko? Walla holko saabi annabi Ibrahima ina wiye sehil Allah? Mbele a meeɗi nande kabaru belɗo paatuɗo e annabi Yusufa? Mbele aɗa wawi darande sukaɓe ma walla sehilaɓe ma ko woni e bindi annabaɓe ko ha laaɓa? Mbele aɗa andi no neɗɗo wawirta wonde peewɗo e yeeso Allah? Ma won joni duuɓi ujunnaje, annabi Ayuba namninoma wi: holno neɗɗo wawirta wonde peewɗo e yeeso Allah? Mbele aɗa andi ko Allah jaabino Ayuba? Mbele aɗa andi no mbawirta wonde peewɗo e yeeso Allah? So tawi aɗa yiɗi andude jaabawuji Allah e ɗe namne wondude e goɗɗe kewɗe, heɗo jewte laawol peewal. E goonga, konngol annabaɓe, manam konngol Allah ngol, ina luggiɗi, ina weli,
ina wuuri te ina heewi sembe goɗɗum kadi ina heen konngol Allah ngol suuɗata hay huunde ma en nji no bani adama en mbano e goonga sabu bindi ɗi mbi alaa fof tagore suuɗiinde Allah fof nana fangini haa leeri e yeeso makko kanko mo jogorɗen daraade e yeeso mum o e sahaa mo keddoriɗen hannde o ina woodi ko poɗɗen resnude hakkillaaji men ko ngoɗo miijo poɗɗen moftude e hakkillaaji men Allah haali Allah towɗo o haali Allah haaldi e aade te so wiyama Allah haaldi e neɗɗo ɗum firti ko Allah ina yiɗi haaldude e ma ɗum ko kabaru moƴƴo Allah ina yiɗi haaldude e am sa heɓi ɓatake giwɗo e lamɗo leydi o mbele wona a jangat ɗum mbele wona a durnat hen miijo ma mbele wona a wattorat haala lamɗo leydi o ala ko haali noon so tawi ko jomiraɗo towɗo o haaldata e men nden noon holno Allah haaldiri e aade ko ɗum ɗo woni ko bindi ɗi jaabi hen Allah haaldino e taaniraɓe men ɓe laabi kewɗi e fannuji kewɗi ko adi hande haaldiri e mumen annabaɓe ɓe nden noon Allah haaldino e aade rewni ɗum e annabaɓe ɓe e nder jamanuji jawtuɗi Allah noddino yimɓe mbele yeynude e windude konngol mum omo wawno windude ngol kanko e hoore makko walla o yamira maleykaji makko yo bindugol kono wona noon o waɗiri o suɓi yimɓe bindanima konngol makko ko ɓeen yimɓe mbiyete nelaaɓe Allah ɓe mbano kono windiyankoɓe ni manam Allah loowino e hakkillaji maɓɓe koɓe poti windude ɓe bindiri ɗum sabu Allah ko ɗum waɗi konngol Allah ngol wi hono noon min ɓeydima kadi laaɓede kabaru annabaɓe o oɗoni mbaɗa ko feewi e wattude hen hakkillaji mon ko adi fof noon ngande hay goto wawa firdude longinoje gonɗe e bindi heeɗe haqqillantago mum ngati longinoje meeɗa iwde e sago neɗɗo ko ruuhu ceniɗo o dewñini yimɓe haala Allah yalti e kunude mumen nden noon en jii Allah haali rewni ɗum e annabaɓe ɓe suɓino te ɓen annabaɓe bindi e defte ko Allah haali ko mbele taaniraɓe men kadi enen wuurɓe e oɗo jamanu ɓe eɗen mbawa andude dendagal ko Allah yiɗi andinde en nden noon bandiraɓe desnde hakkillaji mon ngoɗo miijo Allah haali te ina yiɗi haaldude e ma dendagal ko Allah rewni e kunude annabaɓe mum ina jogani en nafoore enen wuurɓe hande ɓe sabu Allah waylota ko muk ina gasa wooda miijiɗo wiya mi sohlani andude ko annabaɓe adiɓe ɓe binduno ko haala mabɓe alana kam nafoore kala annabi ina jogii golle ɗe resnano kala annabi garɗo waɗat golle mum yaha goɗɗo ara waɗa golle mum yaha e ko way noon wadde mbele enen wuurɓe hande ɓe en cohlani andude ko annabaɓe adiɓe ɓe mbajotono ko mbele ko ɗum woni miijo ma ngon miijo de kam yerodirani e miijo Allah wi ko e goonga mboɗo wiya on leydi e asaman ma pirtu kono wona toɓɓel ɓurgel famɗude wona masel ɓurgel famɗude momtetaake e sariya he haande fof timmi ko ɗum waɗi kala goofɗo ɓurde famɗude e jamiroje he rutti kadi jangini woɗɓe yo mbaɗir noon ma won ɓurɗo famɗude e laamu asaman he aade kala ko huɗo te teddungal mum fof ko piindi huɗo yorat piindi saama kono konngol joomiraɗo ngol wodat ha abada bindi ɗi fof ko Allah longini ɗumen te nafoore majji ko janginde en andinde en goofi men oñtude en wondude e neede en e peewal e goonga ko annabaɓe ɓe bindi ko fof ina waɗi nafoore sabu ɓe bindiri ɗum ko haa yimɓe jamanu kala mbawa andude laawol dandore ngol Allah lelni ngol mbele aɗa andi ko annabaɓe ɓe bindi ko Allah yiɗi ko yimɓe fof ganda ko ɓe bindi ko gonɗina ɗum ko ɗum bindi ɗi kaali nde ɗi mbi hono noon min ɓeydima kadi laaɓede kabaru annabaɓe o oɗoni mbaɗa ko feewi e wattude hen hakkillaji mon no lampa kuɓɓowo e nder niɓɓere eyi ina waɗa saha eɗen jiɗa habde e haala Allah ka mbiyen ɗum holnaki ina heewi koɓe mbayli hen ina heewi sikki sakka
ina heewi ɗum walla ɗum. Kono kala kaɓortoɗo noon konngol goonga ngol woni ko e haɓaade Allah e hoore mum. Kono woofonde waawa habde e hayre. Haala Allah ko hayre, neɗɗo ko woofonde. Bindi ceniɗi ɗi fof ko gonɗuɗi, te ɗi ngoñaaki hay nokku. Hay gooto waawa waylude haala Allah. Allah ko mawɗo, te ina waawi rende konngol mum. Ko ɗum bindi ɗi mbi e deftere seniinde wi'eteende Linjiila nde. Ɗi mbi, leydi e asamaan ma pirto, kono konnguli am pirtota ko muk. Dendaangal ko woni e bindi ceniiɗi ɗi he ina joganii yimɓe fof nafoore haa hannde. Alaa ko ɓuri haala Allah. Haala Allah noon wayi kono lacciri e kosam ni. Miijoji fof ina kawri e ɗum ɗo. Lacciri e kosam ina weli ñaamde, ina moƴƴi e ɓanndu. Kono ko ma ñaame, so ñaamaaka hay nafoore wootere heɓetaake heen. Ko hono noon konngol Allah ngol ne wayi. Alay sago neɗɗo ñaama ngol mbele ɓernde mum ina wuura, so yiɗi nemaade e barke maggol. Ko ɗum addani Allah haalde e bindi he wi, neɗɗo wona mburu tan wuurata ko kala haala ngummika e Allah. O wi kadi, malu woodani yanɓe heege e ɗom ka peewal ɓe, ngati ma kaar ɗum ɗita. Mbele aɗa heyɗi konngol Allah ngol, konngol ñamiri mbelndi, ngol wona ñamiri nguurnori ɓanndu ma, konngol ñamiri nguurnori ɓernde ma. Nden noon, onon hulɓe Allah, teddinɓe konngol mum, keɗoɗe yewtere laawol peewal, mbele oɗon ɓeydo yaajnude gandal mon e ko Allah rewni e kunude annabaaɓe mum ko ɓooyi ko. Allah haali, te Allah ina yiɗi haaldude e ma. Ina heddi goɗɗum ko min jiɗi laɓɓinde. E jewte amen he, min tugnotaako e goɗɗum ko wona bindi annabaaɓe Allah ɗi. Minen heblooɓe jewte ɓe, min ganda hay huunde minen e koye amen. Ko min yimɓe tan, alaa ko min gandi so wona ko Allah andini min rewni ɗum e kunude annabaaɓe mum. Ko ɗum ɗo ko annabi Yaya haalno e Linjiila ko tan woni goonga. Neɗɗo heɓata so wona ko Allah rokki ɗum. Nden noon, min ngala cuusal haalde goɗɗum, so wona ko Allah haali e bindi ceniiɗi he rewni e kunude annabaaɓe mum. Min cuusa tugnaade e gandal amen minen e koye amen, walla aadaaji taaniraaɓe amen, walla e diineeji amen. Koye konngol Allah he tan min tugnoto. E nder jewte amen, min jiɗi ko hollirde ko Allah haali e konngol mum he, rewni ɗum e kunude annabaaɓe mum. Mbele aɗa andi ko Allah haali? Mbele aɗa jiya e heyɗuɓe ɗomɗuɓe konngol Allah ngol e peewal mum ngal? Allah feññini mawngu mum, yidde mum e sago mum, rewni ɗum e annabaaɓe mum. Njurnitoɗen ɗo e yewtere laawol peewal he, haa ganden no moƴƴi ko Allah haali. Sabu konngol Allah ngol wi, ko windano aɗan ko fof windirano ko ngam rokkude en hakkille, mbele sababunde muñal e ɓerɗe cembiɗɗe ɗe bindi ɗi gaddani en ɗe, eɗen jogoo ɗamawu. Nden noon, ganden ɗum ɗo, Allah haali, te Allah yiɗi ko yimɓe fof keɗo, nguura, suka e mawɗo, debbo e gorko, galo e miskino. Allah nana haalde e mon, onon fof. Keɗoɗe, mberte noppi mon ngaron e am. Keɗoɗe, nguuron. Nde noon bandiraɓe, ko ɗo min kaɗata hannde. Amin jetta on e keɗogol mon. E yewtere arore nde, so Allah jaɓi, mamin lowan on rogere ɗimmere wiyeteende holno Allah wayi. Yo moƴƴere Allah won e mon. Kadi ciftore ko Allah haali ne wi, keɗoɗe, mberte noppi mon ngaron e am. Keɗoɗe, nguuron.
rogere goo Allah haali. Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calmina on e inde Allah kaadi yidde o, jiɗɗo yimɓe fof daɗa kadi ganda gonga o. Amin jetta Allah no feewi eno newnaniri min waɗande on ndeɗo yewtere hesere wiyetende lawol peewal. Waɗi min inirde yewtere nde lawol peewal ko sabu min ganniyi ko jangude e wittude bindi annabaɓe ɗi ko faati e lawol ngol Allah lelni beele neɗɗo ina wona pewɗo e yeeso mum. Ko e hol lawol gonɗa, koye lawol peewal walla koye lawol oñaare? Konngol Allah ngol wi, malu wodani yanɓe heege e ɗom ka peewal ɓe, ngati ma kaar ɗum ɗita. Ina gasa wooda miijiiɗo wiya, min dey kam mboɗo andi ko woni lawol peewal haa gasi. Mi sohlaani wittude bindi annabaɓe adiiɓe ɗi. Ko ngandumi ko tan yoni kam. So tawi ko ɗum woni miijo ma, heɗo ɗum ɗo ko annabi Suleymani windi nde wi, lawol ina nanda neɗɗo e portugol, tawa jañde mum ko maayde. E deftere Allah wiyetende Jabura nde, annabi Dawuda bamum Suleymani haalino ko heewi ko faati e sohla men andude lawol peewal ngol Allah lelnigol. O windino, o wi, kamɓe fof koɓe majjuɓe, no ɓe potiri koɓe bonɓe, ala e maɓɓe fof baɗowo ko moƴƴi hay goto. Ko ɗum addanno Dawuda ñaagade ɗum ɗo e Jabura. Jomiraɗo, hollam lawol ma, andinam sarɗiji ma, aynam e nder gonga ma, ndewñinami. E gonga, so Allah jomiraɗo o dewñinirani en konngol mum, en mbawata muk andude holko woni lawol. Mbayaten kono cukalel majjungel nder Ndakaru ni, no mbaalu majjungu nder ladde ni. Kono konngol Allah ngol wi, Allah yiɗa hay goto halko. O yiɗi ko yimɓe fof nande ganda gonga o. Hay hunde ɓurani yananede no feewi ko e lawol peewal gonɗa pangol to Allah. E jewte men lawol peewal he, ma en mbaɗir bindanɗe ɗe garawol gotol, tawi ko no ɗe lelori ni to bange tariki. Manam e jewte men he, ma en jaytir kabaruji annabaɓe ɗi goto goto, gila e fuɗɗode ha e jofirde. Konngol Allah ngol ina woodi hoore e laaci. Nden noon, min ganni yima yurnade kabaruji gonɗi e deftere Allah ɗi. Amin puɗɗoro ɗo Allah e hoore mum fuɗɗorinoto, manam lasli. Ko faati e Allah e annabaɓe ɓe, ma en jangu hen ko heewi nafoore no feewi. Ma en jii e wonde annabaɓe heewɓe bindi e bindi ceniɗi he, kono fof woni ko e goto, hono Allah. E bindi annabaɓe he, ko heewi jaytama hen, kono fof ko kabaru goto tan, kabaru moƴƴo kolirowo no neɗɗo wawirta wonde pewɗo e yeeso Allah. Konngol Allah ngol ina wi tep findeji, beele eɗen mbawa andude holko woni gonga o. Kono alay sago jurnitoɗen. Nden noon tinnoɗe no feewi keɗoɗon yewtere lawol peewal, sabu Pular wi, ɓoyɗo e woyndu fof bagal tawa ɗum ɗon. Allah e hoore mum wi, mo yilorimi ɓernde mum fof yitat kam. E jewte men lawol peewal, ma en ɓeydu gandal men e dendagal ko faati e Allah e konngol mum. Bele aɗa andi no Allah wayi, walla to seytane ummi? Bele aɗa andi hol sababu Allah tagiri neɗɗo, walla no bakkat naatiri e aduna mo tagno o? Bele a meeɗi jangude kabaru kawniɗo paatuɗo e annabi Nuhu wondude e ilam ɗufanɗam? Bele aɗa andi no feewi ko annabaɓe Allah ɓe mbajatono ko? Walla holko saabi annabi Ibrahima ina wiye sehil Allah? Bele a meeɗi nande kabaru belɗo paatuɗo e annabi Yusufa? Bele aɗa wawi darande sukaɓe ma walla sehilaɓe ma ko woni e bindi annabaɓe ko ha laaɓa? Bele aɗa andi no neɗɗo wawirta wonde pewɗo e yeeso Allah? Ma won joni duuɓi ujunnaje, annabi Ayuba namninoma wi, holno neɗɗo wawirta wonde pewɗo e yeeso Allah? Bele aɗa andi ko Allah jaabino Ayuba? Bele aɗa andi no mbawirta wonde pewɗo e yeeso Allah? So tawi aɗa yiɗi andude jaabawuji Allah e ɗe namne wondude e goɗɗe kewɗe, heɗo jewte lawol peewal. E gonga, konngol annabaɓe, manam konngol Allah ngol, ina luggiɗi, ina weli, ina wuuri, te ina heewi sembe. Goɗɗum kadi ina hen. Konngol Allah ngol suuɗata hay hunde. Ma en jii no bani Adama en mbano e gonga.
sabu bindi ɗi mbi ala fof tagore suuɗinde Allah fof nana fangini ha leeri e yeeso makko kanko mo jogorɗen darade e yeeso mum o e saha mo keddoriɗen hande o ina woodi ko poɗɗen resnude hakkillaji men ko ngoɗo miijo poɗɗen moftude e hakkillaji men Allah haali Allah towɗo o haali Allah haaldi e aade te so wiyama Allah haaldi e neɗɗo ɗum firti ko Allah ina yiɗi haaldude e ma ɗum ko kabaru moƴƴo Allah ina yiɗi haaldude e am sa heɓi ɓatake giwɗo e lamɗo leydi o beele wona a jangat ɗum beele wona a durnat hen miijo ma beele wona a wattorat haala lamɗo leydi o ala ko haali noon so tawi ko jomiraɗo towɗo o haaldata e men nden noon holno Allah haaldiri e aade ko ɗum ɗo woni ko bindi ɗi jaabi hen Allah haaldino e taaniraɓe men ɓe laabi kewɗi e fannuji kewɗi ko adi hande haaldiri e mumen annabaɓe ɓe nden noon Allah haaldino e aade rewni ɗum e annabaɓe ɓe e nder jamanuji jawtuɗi Allah noddino yimɓe beele yeynude e windude konngol mum omo wawno windude ngol kanko e hoore makko walla o yamira maleykaji makko yo bindugol kono wona noon o waɗiri o suɓi yimɓe bindanima konngol makko ko ɓeen yimɓe mbiyete nelaaɓe Allah ɓe mbano kono windiyankoɓe ni manam Allah loowino e hakkillaji maɓɓe ko ɓe poti windude ɓe bindiri ɗum sabu Allah ko ɗum waɗi konngol Allah ngol wi hono noon min ɓeydima kadi laaɓede kabaru annabaɓe o oɗoni mbaɗa ko feewi e wattude hen hakkillaji mon ko adi fof noon gande hay goto wawa firdude longinoje gonɗe e bindi heeɗe haqqillantago mum ngati longinoje meeɗa iwde e sago neɗɗo ko ruhu ceniɗo o dewñini yimɓe haala Allah yalti e kunude mumen nden noon en jii Allah haali rewni ɗum e annabaɓe ɓe suɓino te ɓen annabaɓe bindi e defte ko Allah haali ko beele taaniraɓe men kadi enen wuurɓe e oɗo jamanu ɓe eɗen mbawa andude dendagal ko Allah yiɗi andinde en nden noon bandiraɓe desde hakkillaji mon ngoɗo miijo Allah haali te ina yiɗi haaldude e ma dendagal ko Allah rewni e kunude annabaɓe mum ina jogani en nafoore enen wuurɓe hande ɓe sabu Allah waylota ko muk ina gasa wooda miijiɗo wiya mi sohlani andude ko annabaɓe adiɓe ɓe binduno ko haala mabɓe alana kam nafoore kala annabi ina jogii golle ɗe resnano kala annabi garɗo waɗat golle mum yaha goɗɗo ara waɗa golle mum yaha e ko way noon wadde beele enen wuurɓe hande ɓe en cohlani andude ko annabaɓe adiɓe ɓe mbajotono ko beele ko ɗum woni miijo ma ngon miijo de kam yerodirani e miijo Allah wi ko e goonga mboɗo wiya on leydi e asaman ma pirtu kono wona toɓɓel ɓurgel famɗude wona masel ɓurgel famɗude momtetaake e sariya he haande fof timmi ko ɗum waɗi kala goofɗo ɓurde famɗude e jamiroje he rutti kadi jangini woɗɓe yo mbaɗir noon ma won ɓurɗo famɗude e laamu asaman he aade kala ko huɗo te teddungal mum fof ko piindi huɗo yorat piindi saama kono konngol jomiraɗo ngol wodat ha abada bindi ɗi fof ko Allah longini ɗumen te nafoore majji ko janginde en andinde en goofi men oñtude en wondude e neede en e peewal e goonga ko annabaɓe ɓe bindi ko fof ina waɗi nafoore sabu ɓe bindiri ɗum ko ha yimɓe jamanu kala mbawa andude laawol dandore ngol Allah lelni ngol beele aɗa andi ko annabaɓe ɓe bindi ko Allah yiɗi ko yimɓe fof ganda ko ɓe bindi ko gonɗina ɗum ko ɗum bindi ɗi kaali nde ɗi mbi hono noon min ɓeydima kadi laaɓede kabaru annabaɓe o oɗoni mbaɗa ko feewi e wattude hen hakkillaji mon no lampa kuɓɓowo e nder niɓɓere eyi ina waɗa saha eɗen jiɗa habde e haala Allah ka mbiyen ɗum holnaki ina heewi koɓe mbayli hen ina heewi sikki sakka ina heewi ɗum walla ɗum kono kala kaɓortoɗo noon konngol gonga ngol woni ko e haɓade Allah e hoore mum kono wo fonde wawa habde e hayre haala Allah ko hayre
neɗɗo ko woofonde bindi ceniɗi ɗi fof ko gonɗuɗi te ɗi goñaki hay nokku hay goto wawa waylude haala Allah. Allah ko mawɗo te ina wawi rende konngol mum. Ko ɗum bindi ɗi mbi e deftere seninde wiyetende Linjila nde. Ɗi mbi leydi e asaman ma pirto kono konnguli am pirtota ko muk. Dendagal ko woni e bindi ceniɗi ɗi he ina jogani yimɓe fof nafoore ha hande. Ala ko ɓuri haala Allah. Haala Allah noon wayi kono lacciri e kosam ni. Miijoji fof ina kawri e ɗum ɗo. Lacciri e kosam ina weli ñamde, ina moƴƴi e ɓandu. Kono ko ma ñaame, so ñamaka hay nafoore wootere heɓetake hen. Ko hono noon konngol Allah ngol ne wayi. Alay sago neɗɗo ñaama ngol mbele ɓernde mum ina wuura so yiɗi nemade e barke maggol. Ko ɗum addani Allah haalde e bindi he wi neɗɗo wona mburu tan wuurata ko kala haala ngummika e Allah. O wi kadi malu woodani yanɓe heege e ɗom ka peewal ɓe ngati ma kaar ɗum ɗita. Mbele aɗa heyɗi konngol Allah ngol konngol ñamiri mbelndi ngol wona ñamiri ngurnori ɓandu ma konngol ñamiri ngurnori ɓernde ma. Nden noon onon hulɓe Allah teddinɓe konngol mum keɗoɗe yewtere laawol peewal mbele oɗon ɓeydo yaajnude gandal mon e ko Allah rewni e kunude annabaɓe mum ko ɓooyi ko. Allah haali te Allah ina yiɗi haaldude e ma. Ina heddi goɗɗum komin jiɗi laɓɓinde e jewte amen he min tugnotako e goɗɗum ko wona bindi annabaɓe Allah ɗi. Minen hebloɓe jewte ɓe min ganda hay hunde minen e koye amen. Komin yimɓe tan ala komin gandi so wona ko Allah andini min rewni ɗum e kunude annabaɓe mum. Ko ɗum ɗo ko annabi Yaya haalno e Linjila ko tan woni gonga. Neɗɗo heɓata so wona ko Allah rokki ɗum. Nden noon min ngala cuusal haalde goɗɗum so wona ko Allah haali e bindi ceniɗi he rewni e kunude annabaɓe mum. Min cuusa tugnade e gandal amen minen e koye amen walla aadaji taaniraɓe amen walla e diineji amen. Koye konngol Allah he tan min tugnoto. E nder jewte amen min jiɗi ko hollirde ko Allah haali e konngol mum he rewni ɗum e kunude annabaɓe mum. Mbele aɗa andi ko Allah haali? Mbele aɗa jiya e heyɗuɓe ɗomɗuɓe konngol Allah ngol e peewal mum ngal? Allah feññini mawngu mum, yidde mum e sago mum rewni ɗum e annabaɓe mum. Njurnitoɗen ɗo e yewtere laawol peewal he ha ganden no moƴƴi ko Allah haali. Sabu konngol Allah ngol wi ko windano aɗan ko fof windirano ko ngam rokkude en hakkille mbele sababu nde muñal e ɓerɗe cembiɗɗe ɗe bindi ɗi gaddani en ɗe eɗen jogo ɗamawu. Nden noon ganden ɗum ɗo Allah haali te Allah yiɗi ko yimɓe fof keɗo nguura suka e mawɗo debbo e gorko galo e miskino. Allah nana haalde e mon onon fof. Keɗoɗe mberte noppi mon ngaron e am. Keɗoɗe nguuron. Nde noon bandiraɓe ko ɗo min kaɗata hande amin jetta on e keɗogol mon e yewtere arore nde so Allah jaɓi mamin lowan on rogere ɗimmere wiyetende holno Allah wayi. Yo moƴƴere Allah won e mon kadi ciftore ko Allah haali ne wi keɗoɗe mberte noppi mon ngaron e am keɗoɗe nguuron.